Allah danday men ɓay meɗen gomɗini. Ɗuuɗi fanɗi ko men heɓi woo meɗen yomɗini. Ɓay waqutuuji ɗin jowi meɗen juulude. Ɓe sonji hoore maɓɓe, ɓe feli wonni kure maɓɓe e nder kaaƴe. Ko honɗum woni ɗum noon? Hiɓe inni woo ɓe fellay kure maɓɓe ɗen ka kaaƴe, ɗum noon ko watta ko nden ñande. Ko le 7 juin ka Casino Paris. Ko hombo noon woni noddude ɗe? Hiɗon anndi ko o annda hoore ma naalankoojo men, artiste men kummaluujo, mo annda hoore ma hay e gooto présentaka aduna on fewndii ɗo. Woni Sayfon Boy. Kanko équipe maɓɓe on, kamɓe Mintigi Prod, haray ɓe nodditi jamaa on fop, jeunesse on fop, diaspora on fop, worɓe e rewɓe, mawɗo e paykun. Haray hayde wooto wota tultu. Ɓay haray menen, men tultata haray nde ñalaande meɗen toon. Ɓay no mi wirta noon, wo si a semmbinaali mo ma on, wata habbo goɗɗo goo no ara semmbina mo. Haray noon menen men aray men semmbina Sayfon Boy. Menen e team amen on, menen Italie ɗo, haray meɗen toon, haa meɗen, men heeway toon tew. Awa haray onon e Paris, Belgique, France, Luxembourg, Espagne, takko ɗon fop, wata hay e gooto tultu. Sakko leeta wona hara ko goɗɗo fillanto mo ko honɗum woni feƴƴude nden ñalaande ɗon. Ɓay haray nden ñande, o wiyata ko wo sabu no weli, hiɗon anndi kan. En anndaa noon si ko may chocolate o addanta en ɗon, o ko honno ko blow my mind. Ko woni wo e muɗum ɗo, haray nden ñande kanko Sayfon e équipe makko on, kamɓe Mintigi Prod, haray ɓe aray ɓe inni ɓe waɗay ko luttete filleede. Ko luttete filleede, annda hoore ma ko artiste guinéenjo meeɗa waɗde e nder o génération ɗo. Ko goonga, kana a goonga. Hiɗen renti feƴƴuɓe ɓen ko honɗum ɓe waɗi. Awa eɗen habbi noon kan kadi ko honɗum woni waɗde kon. Fii noon humpitagol nden ñande ko honɗum woni waɗde kon. In ɗo o yahay o site ɗo ka Fnac fii réservugol ticketji mon ɗin. Ɓay haray so réserva ticketji mon ɗin, ɓe yeeyata ticketji ɗin en place. Donc du coup waɗe réservation ji mon ɗin ɗo e ticketji ɗin lannude. Ɓay sinaa ɗum haray nden ñande onon windanayɓe lan ɓen Ariane, min yii concert Sayfon on kono min anndaa honno min heɓirta ticket. Awa haray si o réservi ɗi ɗo ka Fnac ɗo, innde mon nden e programme ji mon ɗin, ɓe addanay on ka, on no ɓe addanay on email on, ñande arɗo wo ko en holli tun QR code on, naa toon haray on alaa problème. Ɓay sinaa ɗum nden ñande si on ari ɗon ka yaasi ɗon, haray woni sold out. On noon si naama sold out, haray ko fop heewi, haray hannde kadi place alaa nder to. Awa, ɗon anndi on yii lasko no feƴƴinde, waytaɓe e maɓɓe mbi suuɗe ainsi de suite no feƴƴinde. Awa haray nden ñande, wota goɗɗo tultu. Sakko leeta. Sakko wona ko goɗɗo fillanto mo. Ko woni wonɗo yiide kon ka réseaux sociaux, ko wonɗo yiide kon YouTube, record ji wonɗi waɗde ɗi, ko wonɗo yiide kon Trace Africa, e ko waytata noon, kanko Sayfon e Mintigi Prod, nden ñande haray ɓe toon, ɓe waɗa ko luttete filleede. Min haray lan toon, taw hara hiɗa toon. Aren semmbinen artiste ɓe men ɓen, ɓay si ɓe semmbi, ko enen semmbi. Si ɓe darji, ko enen darji. Wota goɗɗo tulto, menen meɗen toon, taw hara hiɗa toon. Allah danday men, ɓay menen meɗen gomɗini. Ɗuuɗi fanɗi, ko men heɓi woo, meɗen yondini. Ɓay haray waqutuuji ɗin jowi, meɗen juulude. Ɓe tampini hoore maɓɓe, ɓe bonni kure maɓɓe e kaaƴe. Ɓay haray mo Allah towni, hay e gooto waawataa mo cippinde. Ɓay haray mo Allah darjini, hay e gooto waawataa mo cippinde. Ɓay haray mo Allah walli, hay e gooto waawataa mo fallude. O haray wallindiren, fii wata hay e gooto fallu en. Rendez-vous le 7 juin, Casino Paris, Sayfon Boy, miɗo toon, taw hara an hiɗa toon. Mbarin, honto sutiɗa hiɗa hawji? Non, mbarin ko